Ñalnde Njaslaari 2 morso hitaande 2025, caggal jibineede Annabi Iisaa mo jam e kisi ngoni e mum o, ina hawri e alarba 6 haaram hitaande 1447 few, ñalnde malaande men, kettoɗen Lawgooru Fulfulde TV. Duumtugol aynaaɓe nayi. Belel wiidooji naaɓe nani nayi nana ngara e laawol. Ɓe ngoni e fewnitde hudumaaji gooleeje. Ɓe pini subaka, ɓe mbeeti ɗaminaade aynaaɓe nayi. Ɓe mbeeti beelol seeɗa tan haa ɓe nani ngaari dunsel ina huuna, ngaari bayboor ina jaaboo. Ko ɗoon tan ɓe ngirñitii, ɓe payi toon. Hayyo, aynaaɓe nayi ngartii, wuro welii, ladde jaaraama. Ɓe ngoni e maɓɓondirde e aynaaɓe maɓɓe. Hankadi gooleeje ndaaƴaa, nayi ɓenni nduroyi. Aynaaɓe e nayi fof mbeltiima sabu ngartii e ngoowaandi mumen. Ɓe njii sukaaɓe yaadunooɓe e nayi ɓe no mbayi foojje ni. Aadama Gorel wii, "E bulla onon kam, on ɓuraa foojje, mbar oɗon celli." Mulku Buuru wii, "Wallaahi aɓe celli, ko njaram waɗi ɓe ni, jooni ko ɓe manndilooɓe bonɓe bonɓe." Gayel Ɓooɗe, "Ko njaram waɗi ɓe ni, aɓe no njooli kos no ruumɓe lelaaɗe ni, njaram dey ko baasal, ina wayla jikku, bonna neɗɗaaku, mbar on ngoppii hanti." Abdul Kader wii, "Mi sikkaani so tawii eɓe mbaawi noon tan woppirde. Mbeɗe ɗaminii ma ɓe mbonnu nokku o. Ñande duggere Madiina nde Bulla rewoyi toon, waasataa ko o addori. Mi hoolaaki mbo. No ɓe njiiri Bulla en ni nattii yooɗde. Ɓe ngontii furkitiiɓe, ɓe ngalaa needi, ɓe ngonnoo ko nehiiɓe, ɓuuɓɓe, jamyamɓe, ɓe ngalaano caɗeele. Kala ko ɓe mbaɗi, so jam so bone, so ɓe njarii ɓe kaaltat. Ɓe nattii jogaade sirluuji. So a sirlondirii e gooto e maɓɓe, ko aan tooñi hoore maa. Darataako nana ɗum bannge goɗɗo ina haalee." Ko e sawtuwol Malaaɗo Jallo mo Luggere Pooli Boɗeeji, Jamyel Jallo mo Ɗahaaratu e Weleende Jallo mo Luggere Pooli Boɗeeji. Lawgooru Fulfulde TV wii en, leydi waawi ko ñaamde teew, ñaama ƴiye, kono waawaa ñaamde golle e balle. Ɗum noon, ngollen ko moƴƴi, mbele ciimtinɗen ko yooɗi caggal men. Yo jam ñallu saroo e adunaaru ndu kala.